Banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe, ɓe funnaange, hirnaange, rewo, worgo, en ngartii ɗo hannde e mbaadi kesiri. Ɓaawo yettude Allah e juulde Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, gonɗo sirru goodal, woni ruuhu goodal, woni fittaandu goodal, woni yitere goodal. Denndaangal ko woodi no woodiri sababu nde goodgol makko, yo jam e kise geno ngone makko haa ñalngu mbaɗo ngaru ngona kayto. Banndiraaɓe musidɓe fulɓe, e fulɓe Fuuta Tooro, Fuuta Maasina, Fuuta Jalon ɗon haa Adamawa, en njettii denndaangal pulaagu ngu kala e mbaadi kuuɓtidinndi. Hay gooto en ngoppaani. Ko musidɗo mon, giɗo mon, no keewɗen wiyde nii, Siraaji Joob, lolluɗo ngenndiyanke Joob, gorko mo cuuɗi men Raba, hoɗngo e diiwaan Madina Gunaas, wuro diine, wuro sunna, tabital pulaagu laamorgo Tijjaaniya. Gural boyli weli nden moƴƴi ƴoogooɓe, njiɗa ngara njan, njiɗa laabi ndenndi ceeri, ngol fay Daaru Hijratu, ngol fay Daaka, ngol fay galle ceerno men Seydi Cheikh Siraaji Diini Seek Alaaji Mouhamadou Seydou Alpha Hamad Ba, Madina Gunaas, walla mbiya Madina Gunaas. E musidɓe, banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe, en ngartii ɗo hannde mbaadi kesiri, ñalngu mbannoongu ñande 14 lewru meɗen, lewru wiyeteendu lewru siilto, hitaande 2019. Ma hawri e 15 lewru ngannduɗaa hoore ma kañum woni Muharram, hitaande 1441. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, on calminaama, on njettaama noon kadi e kuuɓal. Hay gooto en ngoppaani ɓe funnaange, hirnaange e worgo. En njettii Joomiraaɗo, joom baɗe e baawɗe, baɗo ko wela, waɗande wela, waɗa ɗo wela, waɗa no welira. En njettii mo noon kanko laamɗo toowɗo, baɗo ko wela, e no wela, ene welira. En njettii noon kanko laamɗo toowɗo, mo lesdi woodaani. Keewɗen wiyde nii, so wonaa kadi sahaa nde o yiɗi moƴƴande tago makko ngo, o lesɗikinoo ngam moƴƴande tago makko ngo. En njettii mo noon kanko Joomiraaɗo no feewi. Ñalngu mbannoongu ñande 14 lewru meɗen siilto, hitaande 2019, to wiyaa ko ñalngu pinal ɗemɗe ngenndiije. Ko ɗemɗe ngenndiije walla ko ɗemɗe ngenndi? Ɗo ko laamndal. So tawii ko ñalngu pinal ɗemɗe ngenndi wonnoo, en njii heen ko ngannduɗaa ma wonan ɗum cifti e tinndi e darti. Sabu wonaa ñalngu pinal ɗemɗe ngenndi wonnoo, ko ñalngu boomaare ɗemɗe ngenndi wonnoo. Minen ko noon min ciyniri ñalngu ngu. Min mbii ko ñalngu boomaare ɗemɗe ngenndi. Tijjaani Almaani Gamaaji Saare, gorko mo Gamaaji e Gamadule, nokku eede nammaaji, min heewi wiyde noon, eede ɗe ko pinal, nammaaji ɗe ko ganndal. Bawtowol Aali Maali, gorko mo waasaa yalalde. O wi woto welno ko welataa. O wi ko welataa, woto welno ko welataa. Neɗɗo yo rew laawol goonga, o wona e goonga, tawa kadi goonga mo woni ko goonga e goonga. Banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe, so wiyaama ñalngu pinal ɗemɗe ngenndi, ɓe nganndaa ko ɗemɗe ngenndi, alaa ɗemɗe ngenndiije. So tawii ko ɗemɗe ngenndi, eɗen mbaawi wiide ñalawma hanki o wonnoo ko ñalawma boomaare ɗemɗe ngenndiije. Ceernaaɓe ngari, kolliri pinal mumen, jolfuɓe ngari, kolliri pinal mumen. Denndaangal ɗemɗe ngenndiije gonɗe e nder leydi ndi, gooto fof ari holli heen, holliri ɗemngal mum, holliri pinal mum. Mbiɗa sikki ɗo renndo ngo fof ne jaɓi ɗo. Renndo ngo fof ene anndi ɗo ko goonga. Jooni noon, so tawii hormetenooɓe to e leñol fulɓe, ndaaretenooɓe to e leñol fulɓe, ɓe ngannduɗaa ko wonnooɓe jaggal. So tawii en mbii ko fijirde tunngi, fulɓe ngaranoo to. Hay gooto mo ngannduɗaa hoore ma, on ñalngu o tunngata fijirde makko walla tunnga bawɗi makko, fulɓe ngara mbaasa nootaade. Sabu yaama taw ko kormaaɗo e nder leñol fulɓe. Banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe, so tawii ɓeen hormanteeɓe e ngel leñol fulɓe, en ngarii e ñalngu pinal ɗemɗe ngenndi, wiyaa ko ñalngu pinal ɗemɗe ngenndi. Miin pullo ngaranmi ko mi ɓoorno wuttam, mi hollira pulaagu, ko mi pullo, ɓii pullo. Neene am ko pullo, baaba am ko pullo. Mi ara mi adda pinal oo to jolfo, gonɗo to o, te on jolfo, aɗa anndi addi ko pinal jolfo, addi ko pinal jolfuɓe. Oo to seerɗo addi ko pinal seerɗaaɓe. Mi haaliraani ɗum noon ko kaalanmi ɗo ko ngam wonde leñam leño. Wonaa leñam leño kaaleten. Neɗɗo yiɗde hoore mum wonaa añde banndum. Nokku ɗo lonngere fof ko hunuko mum faari. So lahal ɓattinaama ɗo, taas ñaamde ɓattinaama. So mi nokki lonngere, mi nawata hunuko goɗɗo de ko hunuko am mbaɗanmi. Ko haɗi mi nawani hunuko goɗɗo, minen ñaamdata e lahal gootal, mi nokka lonngere haa moƴƴa, mi waɗa e hunuko makko. Kono ko e nder hunuko mbanmi. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yiɗde hoore mum wona e annde banndum, wona e annde banndum tawa. Ene moƴƴi nde paamen enen Fulɓe, ngonɗen ko e aduna mon mottondiri pine, aduna mon mottondiri ɗemɗe, aduna mon mottondiri gannde. So tawi en paami aduna o ko aduna mon mottondiri pine e gannde, haa e geɗe goɗɗe, eɗen poti faamde renndo meɗen hannde, enen Afriknaaɓe, teeŋti noon enen Afrik Fulɓe. 26 leydi, 52 leydi, ko ene tolno 26 leydi Fulɓe ne tawee. Te keddiiɗe ɗe, leyɗeele keddiiɗe ɗe, so en njiɗii mbiyen, kala heen dongre nde ngarɗaa ma taw ɗoon leñol Fulɓe ne ɗoon. Banndiraaɓe, en tampinaama, ɗemngal men waraama, pine men mbaraama, aadaaji men mbaraama, ɗemngal men ni waraaka yaɓɓa. Nduttiɗen, o ñan tan duku men ne waɗatnoo. Diwooje ngenndi Senegaal, ɗe laamu leydi Senegaal waɗi heen kuugal coofngal, ngal ngannduɗaa, so en njiɗii mbiyen, denndaangal laamu leydi Senegaal, e nder 200 innama aade fof, walla 100 innama aade mbaɗen ɗum, so en ƴeewi ɗeen doosɗe leydi, ko Fulɓe. Fulɓe men woni heen. Ƴeew tan, neɗɗo ƴetta laɓi hirsa hoore muɗum. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, neɗɗo ƴetta laɓi hirsa hoore mum. Hol fof e nder doosgal leydi Senegaal ɗo winnda wonde ngal ɗo ɗemngal woni ɗemngal ngenndiwal ndiiɗo leydi Senegaal? Enen kay eɗen nganndi ɗemngal ngenndiwal kay, so enen kaala, kaalɗen wadde ko français. Ɗemngal deenngal hurum leydi ma. Ɗemngal deenngal martaba leydi ma. Ɗemngal deenngal ɓamtaare leydi ma. Deenngal kisal leydi ma. So tawii kay aɗa siina wadde, ko ngal ɗemngal woni ɗemngal ngenndiwal leydi ma, wadde siin ngal ɗemngal. Ciina ɗemngal français. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ɗemɗe jeegom baɗaaɗe ɗemngal, ɗemɗe jeegom teskaaɗe e nder doosgal leydi Senegaal. Woni ɗemngal Jolfe, ɗemngal Pulaar, ɗemngal Soninke Mande, ɗemngal Joola e ɗemngal Serra. Ɗe ɗemɗe jeegom ngoni ɗemɗe teskaaɗe e nder doosgal leydi Senegaal. To njaaɗa heen fof, so suudu sarɗiiji ko waawi wonde fof, suudu kurumaaji to njaaɗa wonde fof, aɗa waawi heen haalde ngal ɗon ɗemngal, sabu ma hujja ma yoolto ɗoon, ma hujja ma kadi yoolte ɗoon. Kono hannde ɗeen ɗemɗe fof mbaraama haa laaɓi, ɗemngal gootal rokkaa martaba e nder leydi Senegaal. Banndiraaɓe, hoto pawɗen ɗum? Ko wiyetee constitution woni doosgal leydi Senegaal yamiraani ɗum. Te ɗeen kuule hol jaɓɓuɗe dow majje? Jaɓɓiɗe dow majje ko laamu leydi Senegaal. So tawii pelɓondire leydi ngari, walla pelɓondire ɓiɓɓe leydi ngari, holno saabii ɗum? Saabii ɗum ko doosɗe leydi Senegaal. Ene moƴƴi nde renndo faamata, nguurndam renndo so wiyaama yo en ndenndu, kawren, ngonen neɗɗo gooto. A addan seeɗa e maaɗa, mi adda seeɗa e ma, goɗɗo adda seeɗa e muɗum, ndenndinen, enen fof eɗen naftoro ɗum. Kono so wiyaama yo en ndenndu, ngonen neɗɗo gooto, min ko am ko yo ware yaɓɓe, aan ko ma ko yo wuurne. Ɗum ko fenaande, yahata. Tijaan Aan haali, o tuɗɗiima leppi leydi teddungal, leppi leydi teddungal Gamaaji Saare tuɗɗiima mo. Yo Geno yurmo mo yaafo. Hannde ko min wiyetee fen tawoyaamo. Kono Tijaani Aan ne wiyatnoo, ko welata woto welno, sabu so a welnima ko welata ne welata. Banndiraaɓe, haani e banndiraaɓe, foti nde Fulɓe mbatti hakkillaaji, mbaawen faamde renndo hannde ngo, no ngo wuurda ni, ene renndo ngo hannde wuurdi ni. Alaa e sago, no renndo heddiiɓe ɓe nguurdi ni, nguurden noon. So en teskiima hannde e geɗe, e nokkuuji keewɗi e nder doŋre Fulɓe, wonaa to pinal, wonaa to ganndal, wonaa to geɗe keewɗe, fof koko ñoƴƴa. En ngonti hannde ɓolɓolɓe e nder renndo meɗen. So wiyaama pinal ɗemɗe ngenndiije, banndiraaɓe kay, so tawii Pullo arii nootaade ɗemɗe, ñalawma pinal ɗemɗe ngenndi, so yettiima kay fotnoo haalde ko Pulaar. Banndi ko en ɓe, wonɓe to caggal hedde maayo, wonɓe to to Fuuta Tooro, wonɓe to to oto bannge Fuuta, aynaaɓe nayi ɓe, e remooɓe ɓe, wonɓe to to waalo to ɓe, ɓe nanta Jolfe ɓe, ɓe nana, walla so keɗiima leppi ɗi, ɓe nana, ɓe ngannda ko Pulaar haala, te oɗo ñalawma ko ɗum ɗo woni ko haalanoo. Annde kay, so a woni ɓiɗɗo ngenndi, a woni neɗɗo mo ngannduɗaa ko neɗɗo kormaɗo e leñol, walla neɗɗo gandaɗo e leñol, kay annene faam won wonɓe o to banggue ɓe nanta jolfe. Waɓe ne amni min, mi nanta jolfe. Min komi ɓi Sénégal naajo, Sénégal jibinami, nenam ko Sénégal aji, baba ko Sénégal, kono mi nanta jolfe. So tawi a haali jolfe, ñalawma pinal ɗemɗe ngendi, min holko kalanmi? Mi nanta jolfe. Bandiraɓe, mbatten hakkillaji koye men. Woto harande e hatande tan, wutte e wuttulo, tinno woto won sababu ha jeeya hoore maɗa. Murtino Mamadou Samba Diop, ndeysaan, gorko mo mbalni wiyanno, o wi o woppata Pulaar ha Pulaar watta haalede lakara. Annene kay, so tawi ko aadi mbadduɗa e leñol ma, aadi mbadduɗa e pinal ma, aadi mbadduɗa e ɗemgal ma, tinno wona aadiyanke ha e ñalawma aññere maɗa. Ñande neɗɗo o ƴetta, o lowa e aññere makko he, yo jarane gurdam ma pop taw ko leñol ma. Hande hani no on ñalngu, ngu ñalngu mbaɗangu ñalngu pinal ɗemɗe ngendije, hani no ngu ñalngu taw ko pinal ɗemɗe ngendije fof wonno. Taw ko aduna o pop, windere nde pop hawrata. Ngam goto pop ne addi pinal mum, taw goto pop ne addi aada mum. On ñalngu koye anne tinno gadda aada maɗa, gadda pinal ma, gadda gonka ma, gadda fiyaku ma, gadda fof ma, kollira mbiya min ko ni mbami. Kono kay so yiyama pinal ɗemɗe ngendi, ɗemɗe ngendi. Ƴeew tan pinal ɗemɗe ngendi. Jolfo hande gonɗo nder Sénégal tan hande mbiyam mi wonanta Pulaar wodani. Jolfo wonanta Pulaar wodani. Wodani Sénégal. Min wi noon, min wi noon. Jolfo wonanta Pulaar wodani. So tawi Jolfo mo nanta Pulaar ene woodi, Jolfo mo nanta Pulaar ne woodi. An Pullo a faami oɗo Jolfo nanta Pulaar. On Jolfo ne kay kanko ne yo tinno yo faam o to Pullo ne nanta Pulaar, nanta Jolfe. O Pullo gonɗo to Waalo to, gonɗo to ko Fuuta Tooro to, on nanta, on ne kañum nanta Jolfe. Wadde so tawi en pottiti enen, gooto men fof foti ko janngude e goɗɗo o ɗemngal muɗum e pinal muɗum. Mbaɗen gostondire, mbele renndo meɗen ngo waawa mahaade e mbaadi njondi. Tawde dosgal leydi Sénégal alaa ɗemngal ngal rokki doole wiide ko ngal ɗo ɗemngal woni ɗemngal ngendiwal. Ngal haalete nder leydi. Tawde wiyaaka noon, en jottaaki ɗon taw. Enen kay, seɗen kaɓatno ndiweten ko français. E nder constitution leydi Sénégal, o dosgal leydi Sénégal, tawa windete hen ko Pulaar walla Jolfe. Kaɓoɗen ɗum. Takken bacci men enen Sénégal naaɓe, kaɓoɗen ɗum. En kaɓaaki ɗum, kaɓotoɗen ko e koye men, gooto fof woto haal ɗemngal muɗum, yo haal ɗemngal Jolfe. Ko huunde ɓurnde hulɓinaade. So tawi nen neɗɗo yehi haa yeddi gootal muɗum, on yeddi ko Allah. Jedduɗo Allah holto fayi? Bandiraɓe, neɗɗo so tawi o jibinama e leñol, soko Jolfe, Bambara, Soninke, ko wawi wonde fof, mbimi ko yo hormo hoore makko. O anda hoore makko. O anda ko Pullo, walla ko Soninke, walla ko Bambara, walla ko Njaago, walla ko ɗum ɗo. Hormo hoore ma, jiɗa hoore ma, nanga hoore ma ha tiiɗa, ganda ko ngol ɗo leñol jeyɗa, ɗo mbawɗa yaade fof kollira ko ngol leñol gonɗa. Min noon andu, min noon, min ngel, so kala ɗo mbawmi wonde, kolliranmi komi Pullo, komi ɓi Pullo. Weli capatu, metti tubak, kolliranmi komi Pullo. Weli capatu, metti tubak, kolliranmi komi Pullo, komi ɓi Pullo. Ngun ñalngu kay so dawi, kolliranmi komi Pullo, komi ɓi Pullo. Kolliranmi koye ngol leñol njami. Ko ni nde Allah tagimi nde, o jippinimi e leydi nde, koye ngol ɗo leñol jaltumi. Ɗum kolliranmi. So yiɗi kasanke, so yiɗi kaso, ɗum kolliranmi. Gurɗo fof ko maayo o. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, ko yiide en mette men, waɗen, ko yiide en mette, waɗi en haalde mette men. Ne jiiɗen mette ɗe, kalɗen mette men. Nde tawno kala ko ari e nder renndo, goto fof ne jogui hen yiyande mum. Wadde fodde ko jiiɗen e ngu ñalngu pinal, wona ñalngu pinal wonno ndeke, wonno ko ñalngu boomare ɗemɗe pine, ɗemɗe ngendiji. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, en kannat ɗo lefol men ha ñalɗi garoyoji goɗɗi, ma en ngar yaccinade gueɗe ko fati e renndo men enen Fulɓe. Ma en ngar yaccinoyade ko fati e gurdam meɗen enen Fulɓe. Hanti en ngari e dongre nde ganduɗa ko muppaɗa. Woni muppaɗa. En ngari e saha mo ganduɗa leñol ngol, ngol ko ɓuri hulɓinade ko ni hande ko huunde ɓurnde hulɓinaade. Sabu so a teskiima tan, a tawan ko yaaɓe tan, ko jaale ɗe jaati, doosɗe ley, doosɗe ɗemɗe ɗe, ɗe woni doosɗe majje. Taw ko ngenndiyankooɓe ɓe, walla ko hatanteeɓe, walla ko yimɓe mawɓe leñol ngol, ɓe ndarto ine mbara leñol ngol. Taw ko hormetenooɓe leñol ngol ndarii ine njaɓɓa ɗemɗe ɗe, ine ɓamta ɗemɗe keddiiɗe. Huunde hulɓinaande, huunde ɓurnde hulɓinaade, ɓurnde hulɓinaade. Daraade wiya kañum woodaani, ko ngol ɗo leñol woodi. Alaa ko kaaliranmi ɗemngal ngal ɗo, ngal ɗo ɗemngal, so wonaa wonde mbiɗo hormi pulaagu, kono noon kaaliranmi ngal ɗo ɗemngal ko haa renndo ngo fof waawa faamde. Walla ko huunde ɓurnde hulɓinaade. Walla kam so mi haali e français, walla mi haali e anglais, mi firti ɗum e pulaar. Kam bannda men ɓe nana mbeltoro. Macky Sall nde laami nde, renndo ngo fof ne jooɗi. Omo weltina, omo jaara ɓiɓɓe leydi Sénégal. O haali koye français, o haali e jolfe, o haali, o yani seeɗa e seereraaɓe ngam yanoraade ɗum ko hoddi seereraaɓe. Ƴeew Fuutankooɓe e 27 toɓɓe, so mi juumaani, no, 17 toɓɓere, 27 toɓɓere ko dañi Fuuta. Fuutankoo fof ngootini Macky Sall. Ngara haa yiide banndiraaɓe Fulɓe, on njaaraama, yo Allah yoɓ on moƴƴere. Walla so a wiyanno kam mbiya Sénégal naaɓe, onon Sénégal naaɓe, yo Allah yoɓ on moƴƴere. Kaala e pulaar, mbeltina min. Min mbiɗa yiɗi nande pulaar, mbiɗa yiɗi nande pulaar. Emin njiɗi yimɓe amen mawɓe kaalon pulaar, min nana, minen ne min mbelto. Renndo amen welto. No kaalirta jolf, mbeltina renndo jolfuɓe ni, haalnan pulaar amen, mbeltina min minen ne. Min ko ɗum min njiɗi. Tawde amin njeeya terɗe amen, amin njeeya ƴiiƴameeje amen, amin njeeya ngonkaaji amen fof e mooɗon, kay onon mbeltine min. Kono ñande ñalngu ngu ngonɗaa ko ñalngu ɓurngu welde, ñalngu ɓurngu waɗde faayiida, so ari, ndaroɗaa kaɗa haala ɗemɗe goɗɗe. Minen mbiyaa min, min ngoodaani, onon to jinngunoomi ɓe on ngoodaani, onon on ngoodaani. Kono ɓurmi hulɓinaade. A'uuzu billahi mina sheyɗaani rajim. Mo ngannduɗaa hoore ma, ɗum ɗon eɗen ko moolaare Allah mawnde. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, lefol men ngol juuti. Kono noon, eɗen ñaagii banndiraaɓe Fulɓe, Fulɓe Fuuta Jaloo, Adamawa, Masina, Tooro, haa yettanii ma to Fuuta Adamawa. Banndiraaɓe ɓe, kala pullo ɗo woni, yo yiɗ hoore mum, yiɗ hoore maaɗa. Woto añ goɗɗo noon de, yiɗ Jolof, yiɗ Seereer, ɓeeɗo fof ko banndiraaɓe men. Yiɗde hoore mum wonaa añde banndum. Mbiɗa yiɗi ko mi pullo, mbiɗa yiɗi hoore am. Wonaa añde banndum. Gooto fof yiɗi hoore mum. So tawi ko jinngere, Allah adii jinngude. Allah tabaraka wa taala adii jinngude. Ko adii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, 330 annabi, walla ko ɓuri ɗum, annabi ari. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nde jippi nde, o wi ko ngoppe ko nden ɗon ko fof ndewon oɗo. Ko jinngere, Allah adii jinngude. Anne sa jinnganaani hoore ma, mo jinnganta? Sa jinnganaani hoore ma, hol mo jinnganta? Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, on ñaagaama yaafuya. Funnaange, hirnaange e worgo. Min njetti on noon kala e kuuɓal. Ko musidɗo mon, giɗo mon, no mbinoɗen naane ni, Sira Diop, lolluɗo ngenndiyanke Diop, gorko mo cuuɗi men Rabat, hotmo e diiwaan Madina Gounass, wuro diine, wuro sunna, tabdal pulaagu lamoro Tijaniya. Mi salminii denndaangal banndiraaɓe Fulɓe fof to ngoni e winndere nde. Onon fof mi weltaniima on, kadi onon fof mi jaarnii on. Kala keɗiiɗo ayaawo ngo yo faam tan ko yiide en mettere waɗi en haalde mette men. Ɗum noon, onon fof kadi so tawii waɗii joɓi walla heen ko yaadaani e nder ko faati e pulaagu, mbiɗa ñaagii on yaafuya. Kala heen ko yaadaani, ko kaalɗen ko yaadaani ko faati e pulaagu ngu, eɗen ñaagii yaafuya. Ko kaalten ko enen hare men, nguurndam men fof ko pulaar. Nguurndam men fof ko pulaar. Ko pulaar tan hannde e janngo. Weli gumɗo, metti joom gite. Pulaar tan. Ɗum noon, en ñaagii banndiraaɓe fof yaafuya. Kala heen ko jojji, ko ngannduɗaa ko golla walla ko haala tawi yaadaani e leñol ngol, eɗen ñaagii yaafuya. No musidɓe tedduɓe funnaange, hirnaange e worgo, min calminana e sahaaji goɗɗi garooji so welii Geno. Haza, salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.